famille, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. On depo, ada urangur damus dam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Minga ko anda ko fof fashaka mi sammi dow mi sammi les mbi mo dum hoto wat dum kono kanko o anni Allah o wiyam coppe makko il faut jenum point départ kadi ko podo wade voyage ko wadi hode hamne moƴƴi ngari o ƴewni coppe makko on point départ moƴƴo ɗum mi yiyani hon probléme mo aɗa andi kam firtude aadi moƴƴaani ka tasde yakar ɗo fof ɓuri bonde min mbiɗa tasde yakar makko par ce que yi hawɗam nimi en tout cas dal kala tasɗo yakar neɗɗo Allah tasa yakar mum te bonande ko jomum tan ɗumtoto o ko heɓi ɗo ko omo haandi hen he ɗum kam ko gonga min kam komi anda ko fof momi haalde makko mi laɓɓino hooram haala ka nene heewa ɓe ganda kam min he dar mi wonani hen en tout cas dal sa yeehi toon andu ko kalɗa ɗum kalnanmami de andu ko kalduɗa e makko ɗum wiyammami mijimaji ni aɗi keewi kadi mijimde safno maaro fatmo de Sofia sa yimi addima ga gaddirma ga ganda hoore ma ko jiiɗa wona tranquille par ce que sina haala neɗɗo ka sa yiɗi neɗɗo ma gadda tan ɗo teeyu quoi gadda ɗo weeli gadda ɗo ɗaari taw ganda hono sa haala joni wayno nande ɗum ɗon minne kam mbaɗa andi somi ummina e hakkunde amen hay dewgal wa sorde ɗon mbaɗa andi hakkunde amen Boukary mbuubu ɓuri famɗude de wa juurade ɗon mi haalnanima noon innam aade min nanani ko kalɗa o ko Boukary mbiɗa walla Boukary e ko wonno Amina yaweyam ko woni mi tata an ko Boukary woni gorko Fatima ala mi nanani Amina he mi nanani Amina holma futtumi de mami Boukary woni gorko Fatima
ala wawa wonde fatima omo jalnomi jeere an kay wadde min hakkude me Boukary gasi min kay ko ɗo haari gasi gasan tawde hakkunde mon de ko joni fuɗɗoto ganda ɗum gasde iko gaynat ɗum an gaynat ɗum Boukary kam mbaɗa andi kalno tini ɗum woni hakkunde men gasi ɗum kam kalno naari noppi makko he mi anda gasi mine makko gasi wonta wondi kadi an a handani ganda e piggal a handani fiyede a handani ƴettede a handani huɗede a handani haydara an kanɗa tan ko ganduɗa ko foppede e momede Allah en seedi ɗum kanduɗa aɗa handi ɗum ɗon neɗɗo kanduɗo foppede e momede noon oɗo noon a darata tan lawɗa haala ɗum hono e haaluji ɗum tan no mbamma invitation ɗo oɗo place joɗɗen jewten min e ma ha ganda min ɗo to tolnimi ma aɗa français mi jiiɗi konngol goto aɗano les hôtels beaucoup dans le cours de mois kadi poisson les hôtels dans le lot aɗa ɗum wiide aɗa ɗum kam no wuudi tata ɗum ya deñu hakkille ma hakkunde ma e Boukary ala ko wawi geynude ɗum te Fatima mo jiiɗa ɗo kala to jooɗi o wiya ko kanko nangi Boukary o nanni ɗum ɗo o waɗi ɗum ni kanko tan goto jeeyi Boukary da ɗum o holli gallo fof te kanko fof ɓuuri murtuɗo e galle he kono jimmi ko gandinama ko an won tata jongo ma ko lama ana waɗi féroce te ala ko kulɗa an e makko e galle o face to face ɓurata hay affiche welde mbimami no attends Boukary kanko hana o yaltata Boukary ɗo jamma fof kañum hirdata yamen ɗo wasi yaltude wi kay ko corni ɗoma te ka anda hen Boukary yima mi curki jam an kay wadde ko ɗum tagi kalno noddumomi te wasta omo yi appel ajam ko ɗum tagi wadde omo yi appel ajam o ɗaftata ham gasi ala gasi joni kam haala ka maayi min kam o mira tata jongo ma moɓe gandiri hande kam yani tello jandirmi nde wona hay seeɗa ko ma munmi ceenal gasi tata heɗomi haalama an a metta yande te ko an woni gogo am nde ori oɗo yejjid ɗum te min mi accatama janade mboɗomi caggal ma jimmi ko kolla Fatima anani an ɓuurimo bondenede ɓuurimo andude aduna ɓuurimo wonde panka anani gallo an e makko to gonmi ɗo min hay haalde mi wawa yi ɓennam nde nena waɗa ni arande min mi suusa bone mi anda bone to gonmi ɗo min mi nunti wonde neɗɗo tata deñu hakkille ma ɗum ɗo jarani stress de ko min wima no hakkude mon wonante ko an arat kurtuɗa ɗo e galle he kuccita e makko daramo darma taw hay battala ko wawi ittude hen cikkuɗa kono cikkumi ko ɗum gandumi a hoolay ham moƴƴi te min mi haalani ɗum ni tata bottari ndi mi yiiɗa ɓurta lamɗam walla safaño o aɗa andi aljanna kañum so tellima ɗo tawi ɗum noon fewni bottari ndi ha feewa kiyan keɓani defet Sofia wallahi neɗɗo ma anda valeur ma Allah siiɗo anda valeur ma kadi min jiiɗa ɗo wuro amen mbo jogui nayyi ɗi joni somi yeehi so Allah jaaɓi mi yeyat haade laaɓa mi waɗa million ngaji mi adda mi tottuma weltinma mi wonma surprise pour toi je t'aime tellement mon fort dans le corps moi au nom de Dieu Sofia Mbaye Ndiaye nam Mbaye Ndiaye an ko min gerta an so wiyata boni aɗa ɓuuri guerede adi walla guerede ka jontaɗo ka jiiɗo fof yiidata guerere mimi guerere i so wiyata i so wiya Mbaye Ndiaye an ko min gerta an Mbaye Ndiaye an min ko min kaldata min o kam min somi gasne oɗo param mi rottiro e oɗo kadi jom min Mbaye Ndiaye holko yiyam ha ken haalnam ɗiɗo haalullaji min holko mbanmi Allah 3 familles 1000 problèmes findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe.
nendamu wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi sereta mais mi rentinma moom Boucar o haalde makko oto yewde makko oto fijje makko oto jadde makko mi hannima de rewi ni o rewa ni ɗon tan mbami haadde mi mooranma noon Allah jooɗo place makko jooɗo place makko e Fatimata an a nan min komi neɗɗo bon walla a nan komi neɗɗo baɗowo gueɗe bonɗe walla a nan min komi gorel corok saka aɗa yaha rentinami cukalaaji deweji min de mi hannima ko poti mi haadde mi wiyami tan kala haadde makko Boucary mi noddima de fof laabi noddumam Boucar o haadde makko oto yewde makko mi mooranma Allah ɗum tan mbami haalandema mi mooranma Allah de ha Allah yaltinama ɗo e galle min de ɗon tan mbami haadde ko heddi ko noon haajamala hen ɓeɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe Boucary, moi je t'ai vu. Tu faisais quoi là-bas avec la fille? Mais Boucary, moi je t'ai vu. Comment dis-moi? Je t'ai vu tout à l'heure. Tangal chulila mimi yima tete depo mi tangal ajuna wati sulbe de bawal. Ajo du mede majul sulbe de bawal. Biya du mede majul. Mimi hali min te hali. Min wi non. Ete mako jonga sulbe ya bawal to. Bugala wula na esara jonga rakki. Hay goro hanen ka min yirma yitira. An kama mimi ala dum de. Ko bakkalo ko bel bar mimi ala dum tan. Jen tan. Mo je no sutu ande. Mi wona ande abuwa. Wala ma sa ko jewlo dem. Jonga ne. Allah ke Boucar Diassi yo jambi guddigal wela yare yeso sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gaw waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambiretake fawe ka kufenno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woto waɗam ni ñiri mbandi gitene sini ñamde selaɓe gonno noon selaɓe Amina min de kam mi miijima mi mistima kono ko kalɗo ko fof ko gonga mi haalninoma de mbimami an e Fatimata jonkon sehlaɓe mbaɗa profite o jahali so mbiya luɓe barme o loluma koddu ɗum mbaɗama hen conseil ko idée moƴƴo de ha wadde wat appliqué idée o allo mbimami hoto gonɗa galle walla mbimami tawam damal kasde tout péti he keɗɗo hirnaki galle men o mbimi sa ari tan ma andu ara tan joni an so noddi neɗɗo arata ɓe gona nder galle tan goto fof leldat dewal mum
mimi won huwerga ya billahi jarni kam duppude kam fo e galle ha cum an kam on gonna ni ko bonon gonnon nder an ko ɓamo noddali maɗi kam barka jam kay an ɓuri andu wona jam Bukari no gonmi ne o galle Moussa ni mi hirsinakimo mi won responsable mi wonda galle haɓo gallam hen bon joɗɗon ana Abdourahmane joɗɗodir galle hoɗon ƴeewo wadde on jiyani hanko guurami ko ndir o galle ay min on pinat tan taw mi waɗi ɗo ɓoggol mi maayi quoi par ce que min somi ƴeewi Sofia ndir o galle ɗo ɓornoto ni ene ñantori ni ene wayni yoot tan mi te o way ko gañcuɗomi pourquoi mbaɗmi Sofia tan joni noon kala jeeyi wiye ko on koreji ko en bandiraɓe min yimmu ko ɗoftiɓe haydara on ɗoftaki haydara saabu mi yiyani guerre moon galle on poti waɗ guerre e Sofia arta jungga gonon nder galle an Abdourahmane goto moon fof on wonde diriyanke moon ɗum wirto min nattima famude eyyi Amadou ala sago pahma noon ayi Sofia on battuɗa hakkille so tawi ko ɗum haala mum noddirɗami Sofia andu Sofia daɗima Amadou an fenat ka naafi ka kuɗaɗo ka jasɗo ayi joni noon yimɓe mbiyata ko ka moƴƴo ka neɗɗel newiguel ayi ɗum tagi noddumaɓe ka naafiga eyyi komi naafiga eyyi an noon ko ɗum woni caɗele ma probléme ma foof a wawa haala tan ko wona jaam kala kalɗa a umma a woni jaam joni Sofia daɗi ka eyyi yo rewte wonko ma he yo rewten so weeli Sofia daɗi ka wat jam Sofia daɗi ka ala beeli Sofia daɗi ka yo laaɓ wat jam yo laaɓ Amadou minen min gañanemo wallu kono noon Amadou il faut que fahma feere wonde nde wona feere weɓde de kono woni ƴeew nde jarni kam ko woni foof jarni kam won kam jarni kam jawdam jarni kam gallam wallam nden feere wallam hen an haɗan jogui kay sa ɓalwani ɓerde kay kalnamin Amadou feere nde est ce que saka haalanamo nde ma e jaam wallahi sa haali feere nde billahi mi jaɓi barke rasulullah ƴeew haal billahi kala ko ɗum wawi namnade aduna Sofia jarni kam ɗum a faami eyyi Amadou haalteɗo de wallahi feere jarni ka haalnam nden feere Amadou feere wonde nde beela tan gorko goɗɗo humana Sofia ha seere ɗum dorma dagana ha wayde ñoƴƴam de gorko de Sofia mbeɗa wuuri min neɗɗo Sofia ɗum kalantami ɗum woni haalma jam an wat jam an jasɗo an kuɗaɗo an rawandu e wontumi haala haɗa haala cel an wiyata yo gorko goɗɗo e Sofia e joni ma ɗum haaltu e joni Amadou wona ko ɗum no dernuɗa wona ko ɗum belma ɗum haaltu kay belma ɗum haal haltu belma gorko goɗɗo e Sofia haltu ɗum wiitu noon ala min wiitam noon tan wiitam noon mi ligguma ko hay han kurguel dasgel wiitam noon gorko goɗɗo e Sofia ɗum wona min wuuri wona min ma hay so mayi goɗɗo e Sofia bon ha horo Waɗɗo wiyama Abdourahmane ayi mami haalata wawa bon ha horo haale mbimi ay Amadou ko imbecile Amadou han dane Sofia o mi ɗum yiɗani goɗɗo mono Amadou Abdourahmane min de guila ñande ceergal ngal yeeñi guila ñande Amadou Sofia ceeri ɗe gacce keɓtiɗemi hen wotomi hersude laakar min mi hortima yaltu waɗani koko bettuma eyyi wallahi koko bettima min ɗum iwrimi ko dow mi meeɗa ɗum hoyɗo galle he mi meeɗa ɗum ƴewru Sofia mi meeɗa ɗum sikkan Amadou mbimi ɗum fotanima bettu saabu Amadou ko doñorgal ala no hori wa Amadou kam heccimi kono hay min ɓuuri ɗum responsable Abdourahmane ganda noon nde ɓernde jogani Amadou wona ɓernde julɗo de ɗum wona ɓernde neɗɗo moƴƴo de on neɗɗo won detta neɗɗa galle en ɗum meejo ɗo en ɗum jogo ayi an firti wuro ngo aba an ka naafi non wona an firti wuro ngo a waat feew
an kam Jeynaba holkiɗa min noddima hami tampi téléphone am ko wonde mode silence ɗum tagno a heɓanimi mi wiyanima ɗum ko woni ɗum ɗo ko arfoto gargoto on mbirmani mi duggu cewɗo fof nani ɗo joni café e sukar nani boutique to e gaz miɗo oppi Sofia mbiɗa yinno jewten ko fati galle he par ce que galle ko mbaɗɗo faddude te faddude yiɗa yaadu jamma yaadu jamma ɗum fuu sat faddude moƴƴani ɗum noon jinmi yaadu jamma ɗum gaccandu par ce que moƴƴani ma moƴƴani galle he ɗum tan jiɗmami haalal ay mari faddude ko hande waɗa yo galle eyyi ko hande fuɗɗi par ce que Sofia ana yi probléme uji gonɗi galle haɗa ɗum ko seyɗani tan naata nder galle ha ponni galle o foof ɗum waɗi mbami faddude te noon mi yiɗa yaami yew faddude mi addane ɗo faddude mi yiya ko bonnatani ɗum mi fotani ɗum jaab Jeynaba no mbaddata e jangde ma nde jeeyi affaire o waɗat ɗum planifié tan comme ça min somi janggoyi tawi a waɗani hayde gona ɗon walla hay mi yillo jaggiranɗo kam hen somi jippimo mi waɗa reprendre Jeynaba hon dañƴa kalis o yeeyi haɗa mi andi min mi bonnata mi moftat tan ɗum ko haalis ɓoyɗo moftunomi hemi jaltinni te min mi haalani ɗum ɗon fof waɗi affaire goto mo gaddanmami ganda hen ɓurɗa yidde ñamde sa wiyama ni ganda mi finni gona e welnademi e wat devine ko holɗum ko weli joni daro mi yaha mi adda ɗum ɗo assiette comme ça moɗanma hen ñama Jeynaba yalde jonnu balɗe guel ɓinguel may tampude ni yalla ruttina no fandare makko nde aɗa ko jimmi andindem ɗo a natti jogade ɗo debbo ha kada wiya ɗum yo jooɗo ɗiɗo heure uji woto ya ɗiɗo heure uji anani ko kalanmami ko que ça soit la première mais la dernière fois a daroɗo yeesam aɗa haalnam ɗiɗo haalolaji moi je suis majeure et vacciné wona an haalantam heure uji ɗi jahami ɗi jottomi mais Sofia koye jamma gonɗen mais yoɓe ngar min ɗum wayi kon festo dudde ni min hande mi faalaka hay gorde anani ko kalanmami ko worma wontuɗo dartada haalnam ɗiɗo haalolaji allah suturu mbimami wallam te aɗa ko jimi wiɗem ndewa jungam ngo jalta sundu yaltu sundu Amadou wor haal wor jokku yaltu sundu yaltu mbimami yaltu a waat yaltu sundu to aɗa jogui ɗo ko kalɗa am a tawam ɗo hen
Grand, bara boyando. L'heure, c'est l'heure. Après l'heure, c'est après l'heure. Désolé, comme il y a imprévu. C'est du tic au tac. D'accord, mais on est là. Hé, yaltin jungo manga walla hoore man min peccande. Yo jungo yaltu. Wesh, Yo jungo yaltu. Mais mami to ton kalis mon kay. Équipe. Ko kalnu den ko fof nani hen. Tu peux compter si tu veux. Je te fais confiance. Ko mbino mami ko a yijitani ɗum. J'espère ko ma wat ɗum. What? ça c'est quoi? Ça c'est quoi? Calmez-vous. O ko min noddi ɗum ɗo. Ngare njehen. Edo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curodiren muñodiren ko digal welani ma muña curki keɓa ƴulɓe ko digal welani reni gonɗigu ko jam reni gonɗigal ko jam yo jam yib gonɗigal wela yara yeeso nane sinno ko wuli ɓuɓata ɓuyere jaɓetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli ɓuɓata ko sambiretake fawe ka kuferno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗa